eyyi ko deftere meɗen jomngol Pulaar rogere goo hitande 2017 de guiɗo mon Ibrahima War Kane katantilino mani wiyereya jiɗɗo no wallodirde seeɗa joɓanade yimɓeɓe bindande beele wonande dañɓe deftere he tawi woni ko paamani beele ɓuura wawde andude hono deftere nde gollotte deftere nde ko ni wayi yeeso ngo ko ni caggal ngal ko ni wayi caggal ngal en jii winda hen ko saare galle suudu saare galle suudu ɗum winda e caggal ngal joni noon so tawi en ƴeewi ma en paamoy e nder deftere jomngol nde holko woni saare holko woni galle holko woni suudu e dokken joni noon yiiru mbiyen saare so wiyama saare firi ko won wiyoɓe saare wuro won wiyoɓe ɗum wuro saare eɗen nana e nder Fuuta saare mawde walla ko nandi hen saare feti ko wuro eɗen nana e nder ko wayno on kowoyon wiyete ko korndulli e toɗi kuɗi ɗo wiyete ko saare horndolde sa naati e nder ko wayno Fuuta Adamawa Mataw ɗo yimɓeɓe kuɗi ɗo wiyete ko saare kamɓe so ɓe mbima tan wuro koto nayyi jofata so mbima wuro tan koto nayyi jofata so mbima saare koto yimɓe woni joni noon saare jomngol nani jomngol alay saago jomngol woni rammi alay saago paama taw ko gandal paametegal e weeyo tawa hay hunde toɓɓaka hay hunde windaka darɗa ɗo tan laara maha jomngol ha gasa e weeyo tawa hay hunde ala ko memɗa ala ko jiiɗa joni noon ɗum weeɓani beele wawde teskinde rendo ngo noon ay wonɗo diido no wayi ni sa laari dow to ay woni ko collaji tati ɗi ko hono ni jomngol wayi joni noon holko waɗi ɗum wiyede dani wiye ko saare sen dokkiyiru ɗo wonno ko ladde ko foone a ari a lewti wona soppi leɗɗe gonɗe ɗon ɗe aɗa yiiɗi wadde ɗon wuro walla ngesa sa lewti a fondi ha gasni e yimɓe mbiyata hande téréji ni téréji jeeyeteɗi joni noon ko taƴɗa ko mbiya ɗo jinmi ɗo ko wadde wuro jinmi wadde ɗo ngo ɗum woni saare wuro ngo wiyete ko jomngol ƴetta ɗo ha ɗo mbiya ko fodde taɓanɗe naggam walla fodde kamɓe fodde hectare walla cuuɗi ɗiɗi ƴetta oɗo banggue ni ƴetta oɗo banggue ni lelna hay hunde ala ko waɗa hen koko yiiɓarna gasi ɗo woni saare jomngol wonande bawɗo jomngol tigui rigui tawi wona enen ɗin ko bittowo wona bawɗe mum ko bittowo wonande bawɗo jomngol sa laari ɓalal ngal tawa a ala kuɗol a ala leydi ala hay hunde aɗa wawi fiide ɓalal he jomngol ñaawa tawi hay hunde a memani ɗum kadi jogui ko jomumen janamoɗen ni ewa joni noon sa waɗiri ni mbiya ha saare hettade ɗo nde wuro ngo ko jomngol joni noon en nani han kadi ko wayno ceerno Aliou en ko wayno ceerno Mamadou en ko wayno ceerno Alassane en gaari mbiya an ɗe saare de ko hiifa ɗo ko ɗo wiyete ɗo wiyete ko jomngol joni noon gara mbiya saare hiifade jomngol nde ɗin ceen Demba en ceen Tall ɓuri dañde hen galle joni noon joom saare nde o ara o hetta ay waɗa ɗo joni 1 2 3 4 5 jeegom jeeɗiɗi jeetati ɗo adan o hiifa o lelna galleji 4 wedi joni noon galleji 4 goodi ɓeɗo nayo ɓe ngari ko kamɓe coodi boowal ngal fof ɓe coodi boowal ngal fof e jeeyannoɗo o ɗum yimɓe ngari ha keewi alay saago ɓe mbaɗa feere wadde arɓe ɓe holno ɓe konnirta ɗumen e nder saare nde joni noon ɗum waɗi ayi ɗo may ngar hen jiɗino ɗo galle wona 5 ɗo wona 6 ɗo wona 7 ɗo wona 8 galleji 7 keɓama e nder galleji 8 ɗi ɗiɗo galleji 4 jalti koye galleji 4 gadanimi woni 7 joni eɗen cohli galleji 4 goɗɗi galleji 4 goɗɗi ɗi mbiyen joni han kadi haali wayini galleji 7 dañama
ko enen joni jeetata ndin wuro ngo mballodiren keññenen woɓɓe aroɓe ɓe ɗum noon kala ɗiɗo heɓɓe galleji yo o taƴe muɗum seeɗa o taƴe mum seeɗa wona galle ɓe dokka goɗɗo wadde oɗo goo e ɗiɗi ɗum ɗum oɗo galle wadde tati e nayyi ɗum dokka oɗo galle wadde joyi e jeegom ɓe dokka oɗo galle jeeɗiɗi e jeetati ɓe dokka oɗo galle joni noon woɓɓe kadi ngari ɓe ga mbiya ha minen mi tampi rokkude min dokkiɗo dow min dokki ɗum ɗo han kadi onon hokkaɓe ɓe onon e ƴeewe heññude woɓɓe arɓe ɓe joni noon wadde ɗo ko jeenayyi e sappo ɓe dokka oɗo galle joni noon sappo e goho sappo e ɗiɗi ɓe dokka oɗo galle goɗɗo ari wi min de mo yiɗi galle mbiya joni de galleji ɗi han kadi ngari ha ɗo kono noon onon sakkikiɓe hokkede ɓe kono hokkanoɓe onon ne dokke galle o itta gueɗal mum seeɗa o itta gueɗal mum seeɗa renta wona galle woni galle sappo e joyyi galleji sappo e joyyi e nder saare jomngol joni noon ɗiɗo galleji sappo e joyyi goɗɗo ari wiiriɗi galle caɗele mbaɗi ko ma ɗiɗo ndenta itta dokka oya wona galle joni noon o womo sawnodirno ndentini dokki o womo sawnodirno ndentini dokki oɗo goɗɗo sakket ko goto ala mo sawdiri ya min somi itti galle mi rokkimo mi jooɗo somi dañinomo ndenduɓe min guitta min dokka wiya eyi ƴeew keɗom o yala i wona min oɗo ndendi dokkuma ko dokkaɗa ko mi wawa goto fof wi wawa e nder wuuro ɓuuri hewde jurum ko nayejo o nayejo ɓuuri hewde jurum kodda ɓuuri fiddude kodda ɓe fiddi koɓe jaɓata koko beeri oɗo finniti tan yo tabine koye mon galle gasi ɓe mbiyala ƴeeweno bandiro ɓe mbi wawa wonde mamiraɗo o ga gonnoɗo gadinoɗo o wimo e joni mamoya mara mbaɗen ni hen wakkilo tan ay goto fof ittu e ko ma ko seeɗa basi ala min nomi ittobam ko ndenni noon dokko garɗo ayi oɗo mo goho e sappo e joyyi ndentini goɗɗo dañaɗo o wawi waɗe ɗo so jiiɗi e nder ɗum ɗo he wona sappo e jeegom ko hono ni cuuɗi galleji sappo e jeegom dañira e nder saare jomngol saare mere nde ala he ɓuuti galleji ɗi taƴama ha timmi galle sappo e jeegom joni noon waɗama numéro ji 1 2 3 4 ha sappo e jeegom kono honɓe hen ɓe no mbiyete ƴay so tawi saare woodi alay sago ma hen taƴe hen wiyete galle so galle taƴama galle beele hoɗe ko mama he suudu ay joni noon dokke yeru ngo tan ɗo woni ɗen maha ɗo suudu waɗen goo ɗiɗi goo dokke yeru ngo tan eso ko seeɗa waɗen ɗo goo ay oɓen nani ko noon yarata ha timma joni noon wadde sa arti to deftere to ay o wima saare galle suudu saare koko hiifa ko galle ko galleji taƴaɗi henɗi suudu koko maha hen ko joni noon nduɗo suudu mahadu e ɗeɗo galle e galle kiifade mbaɗaɗe e nder ndeɗo saare joom suudu o no wiyete ɗum woni haalka ko ma ndewal ngol laawol nde mbawa yettade cuuɗi jomngol e inɗe mumen wadde sen ƴeewi ayɗo sa jomngol nani ala lim tongode hay wotere ala inde hay wotere koko liɗi tan e weeyo hira hiifama tan taƴama waɗama galleji ene korkoɗaki joni noon nde ɓeɗo ngari nde no cifrinɗen joni galleji taƴa e sa ƴeewi 1 2 3 4 hay to sappo e jeegom joni noon ene sappo e jeegom ɗi mbaɗa kono hay goto tawi wiyaka ko ni wiyete taw ɓe eggi wiya joni noon galleji dañaɗi mahe hen suudu ay suudu mahetendu hay woni toɓɓe garɗe toɓɓe ɗe ngari ɓe hokkotoɓe ha woni sappo e jeegom joni noon ɗum ɗo foof de anda ka taw inde
joomum o holno wiyata garten noon sen mbi joni joomgol no wowra sabu hewɓe mbiyata ko ummoto ko banggue ñaamo faye banggue nano kono ala teskoynol foof nde jomni mbaɗata ayi e wonande laaroɓe walla ko nandi hen jomgol wona no welduma foof jagguirta kuɗol ma nan welduma foof jagguirta ko nduɗo feɗel ndu waɗɗum feggere ndu so junngo ñaamo so junngo nano ko yiɗi fof ɗo kono kañum alay sabu no mema kuɗol ngu nduɗo feɗel ndu alay sabu no mema hen no mema e kuɗol he eyyi won noon jiya riye hewɓe ne jagguirani kuɗol sikka ko noon tan kono wonko yahata ay nduɗo feɗelu wattede feggere ndu ay kadi watte feggere hay woɗɓe ɓe gona julɓe aɗa yiya soɓe mbaɗa dewle ɓe guitta fegge ɓe dokkodira nduɗo feɗelu kono anduɓe mbi ɗum waɗi ɗaɗol ngol jokki koye ɓerde wadde jagga jonnon fiide jomgol ngol so tawi a welama sa welama ay tugga kuɗol ma jaha ga paaɗa ay jaha ga paaɗa alimata jaha ga paaɗa alimata jaha ga paaɗa alimata sa teskima kureji meɗen kamɓe a tawata ɓe lelni leydi 16 ɗi fof ɓe mbaɗa wotuɓe pirta ɓe mbaɗa wonduɓe pirta ɓe mbaɗa wonduɓe pirta firti ko kala waɗama ɗon kadi a andi kode jibini haɗa andi jaran kadi heddano ɗon joni noon aɗa yiɗi ɗo joni noon dañde hunde nde no pamrata ayi ɗeɗo toɓɓe piyaade tawi limaka ko ɗum woni jomgol sa welama joni mbaɗa ɗo joni jomgol e yimɓeɓe taw ko yimɓeɓe mbaɗɗa toɓɓe mbiya joni tan goho ha 16 onon 16 omɓe ɗo ɓe mon fof jagganami limre o wi goho kalde oɗo jaggino oye jagguita o wiye ɗiɗi o yewe tati o yewe nayyi ƴeewa gadiɗo wiide goho jaggirama suudu gadiɗo wiide ɗiɗo jaggirama suudu ɗiɗi yaa noon ha timma 16 tellina ganda hol suudu dañƴa keeɓa ñawore maga ɗum toɓɓetake joni noon e ɗo a waɗini ko toɓɓe nayyi joni noon sa rentini ɗum a ƴeewi e nder ɗeɗo holno mbaɗata ha keɓa ɗum sa welama mbaɗani ay sa memi guila woppiguila caggal to firka mum tiri ɗum ɗiɗi saɗa waɗa noon reeno sifde ha ɓurtude saabu sa siifi ha ɓurti so tawi jumre woni nder a ronkat andude jumre hoto ummi allah sabu mbaɗani ay duña e dirma ɗiɗi ay garta ɗo kadi mbaɗani ta gotel mbaɗani ay heddirimu ɗo gotel gara ɗon kadi guitta ay ɗon kadi guitta ay heddirimu gotel gara ɗo guitta ɗo guitta oɗo guitta ɗo ay heddirimu ɗiɗi joni noon ɗiɗo guri nayyi kanji dokkata ma suudu ndi jiɗɗa o noon koye mbaadi piigol mbaadi lergoto ne woni ko wiyete ko safatɓe mbiyata ko taskinul adade taskinul asli taskinul huruf ɗum ha kadi gueɗel he fof ko mum so jeehi to defte Abdoul Fattah Toohi ko woni al usul wal fuqh fi ilmi ramli walla an nihaya fi ilmi ramli walla al manbul usul fi ilmi ramli a naati ha e defte goɗɗe nan toon ma yi ɗum toon joni noon e ɗiɗo mbawi ayde mbiɗa ɗo keddoɗonɗa ko ɗiɗi mbaɗɗa ɗo cawdiri laaɗa ngol ɗo gotol keddirinɗa ko gotel mbaɗa gotel less mum laaɗa ngol ɗo gotol keddirinɗa ko gotol mbaɗa gotel less mum dara ɗo keddirinɗa ko ɗiɗi mbaɗa ɗiɗi less mum eyde ni suudu non nduɗo no ɗiɗo gori nayyi dokkirma suudu ni ko noon nayyi goɗɗi dokkitoma suudu nayyi goɗɗi dokkuma suudu nayyi goɗɗi dokkuma suudu daña cuuɗi nayyi sa dañi cuuɗi nayyi ko ɗo woni ragere adani joni noon mi wi ɗo waɗa sifde fewi sa welama mbasa wadde ni mbaɗani tan lima goo ɗiɗi tati nayyi joyyi jeegom jeeɗiɗi jeetati kala ko teelani o toɓɓe ɗiɗi kala ko teeli o toɓɓere wotere sa yiɗi mbasa firtude limde nde ni ɓuuri saabu sa juumoyi ene waɗi caɗele ɓe mbi to sen gari wonde ragere 15 nde suudu 15 ndu no pamrata cuuɗi 6
gonɗi dowɗi to fiigo yummawo to ɓe diniyankoɓe ɓe mbiya inde araɓeɓe inde annabaɓe Yusuf Adama Mahdi jara won toon to banggue fulɓe jartoɓe nana segel damal layani keso layani wagaw laɓiyan busino nasara gueɗe mbaɗa honno joni noon woɓɓe to sa yeehi wayno Mambawɗo Soule ma taw to wiyete Nakkiyyul Khaddi en Uddutul Kharijat en Uddutul Dakhilat en e gueɗe mbaɗa honno sa arti to fiigo deftere men ga namnat eyyi mbiɗa so woni ɗiɗi kala ɗo teelaɗi eyyi ko ɗiɗi mbaɗata eyyi kala teeli wotere mafhum eyyi joni ko waɗi hen ni ko aɗa won waɗowi so tawi wona janggowo o woni koye fiɗe kadi majum wala hen walla ni hen goɗɗum sen jiiɗi mbiyen o ɓuurani yidde paama juɓɓudi lelnade ɗon ndi sabu ɗum ko goɗɗum joni noon so tawi yaari hono dani hen a lili e namdoma ceeɗe ɗisgal ha andiri dani may ngaru e rogere nan less suudu 15 cuuɗi 6 yummaji wona noon no piiɗa ɗo de ko cuuɗi 6 yummaji no ramni lelorino to ɗum jom woni ɗin 6 kala hen ɗum tawɗa hono mum e hoɗata 15 andu rawlima mo jaari ɗum woni ɓe mbiya teelata ɓe mbiya kono sa laari ko fayi tan wonade may kollo damal mum joni a dañi ɗiɗo joni noon so tawi a yeehi ha toon a yii wiyama ramlima moƴƴani kono gandirta ɗin jongol ma moƴƴani taw dutɗa caggal ƴeewaɗi ndendinɗa ɗi besde rewi lawol so ɗinne ndewi lawol gartoya toɓɓe ɗe ga so tawi ga ka cifnoɗo ha cifodiri a wawa yiitude e te sa yeehi to ñawoje hay so wima jongol ma moƴƴani sa laari deftere tan wonno ko ñawande ma won gokma ok kono ko kanma ko sella ko kaba ko sella joni sen pamiri ni hol sababu e nder yiyande banggue yiyande ma sa waɗi ngol ɗo so ngol ɗo ari ɓurata juutde so ngol ɗo ari ɓurata juutde so ngol ɗo ari ɓurata juutde kono noon ko ɓurata juutde e laarɗi aɗa wawi yimde taw ɓurgol juutde ngol ɓuuri fof ɗum tawde sabu mbattande a weddo tan joni noon sen gartoyi hol sababu ne way noon ɗum ko taramli ɗo waɗoɓe kurus mbaɗa tuuta yebbere muɓɓa guite jagga ko waɗi noon ko waɗa fertade guite jagguɗa yebbere waɗoɓe lekki mbaɗa e ndiyam dani hen lekki ki yirlo ƴeewa hunde to gonɗo mbiya ɗum ɗo hen waɗoɓe ceeɗe jagga ɓeddoɗe kippoɗe gajjo mbiye nde so hippima hunde nde so ajjima koni jomgol ngol woni ramli o lekki ki ceede ɗe gufi guerte ɗi kala ko wawi wonde ɗanade nde kurus o fof ko goto ɗum ne dagui ɗum ne haari ɗum kati ɗum ko kati waɗi tan fewde ko mba ko bonde heddinde fof dagowal fo han e sallah sallam wi la khaba man istakhara wala nadima man istashara heddi noon ko beele mbaɗirta an ko yidde fewnude ƴeewon ko battande tan Allah waɗi hen sutura ko yidde bonnande yimɓe yidde wirde yimɓe kaari ko gañoma kaari liggima ma kaari ɗum a taƴi e ɗemeji ɗum hayso Qur'an mbaɗirɗa ɗum ina harmi Qur'an o harmani kono ko mbaɗɗa kone harmi ƴetto ko goɗɗo joni noon e nder ndiɗo mbaasi sen gartiri ɗum to mbaadi jabre gueɗe ɗo jabde Allah ɗo ayde piyata toɓɓe nde nde andano ɗo foti limɗa tan hokkumaji jeeɗiɗi jeetati jeeɗe limɗa hokkuma ɗum ɗe mbaɗata ha ceede ɗe nde a weddi tan ɗe ngari ne kippi ɗe ngari ne gajji wona an wela hippi ɗe ajjini ɗe ɗe beddiɗa lekki kinde hayde wona an wela wi kiɗo lekki yo faaga ki yo faaga ɗe mbatta guerte ɗe nde wona an wela hippi ɗe waɗi nde ɗe jagguɗa kurumda muɓe guite mbaɗɗa nani pour tan mbaɗɗa ni so tawi komo anda mbiyamo jaggu yaɓere kanko anda ko yaɓere o jaggata nde o hawi fof wiya joni aha sa jaggi ɗo limi jaɓe ɗe so heddima goho ko ni so heddima tati ko ni so teeli ko ni so teelani ko ni walla so tawi ko an ganduɗo ɓeɗa yawandani hen mbaɗa jangga ha gasa mbaɗa muɓɓa guite jagga yeɓere a yeɓere kawruɗa nde ƴeewa holko yiɗɗa sinde joni ko ƴewgal hono a heddima yeɓere goho joni o gandal mangal e hattan Allah ko Allah duñi jungo mango jagginma yeɓere nde wona teyaɗema wona e gandal ma ko Allah hippi seedere nde ajjini nde wona e welede ma ko Allah dartini jungo ma ngo de ɓaɗata toɓɓe ɗe wima yoni dartini jungo addi ɗo wima yoni addi ɗo wima yoni wona an waɗi
ndendinoyɗa ɗum noon gartiɗa teskoye gandal ngal mbiɗa mi wiyanomo so wayi ni ko ni wadde an ƴeewo sa yiɗa tampude mbatta tan kono gandama ngal hokkirma ni lelnano mbinonoɗa ni ɓetano mbiyanɗa ni tongano mbiyanɗa ni ñawano yiiɗa deftere he ni so goonga Allah jarama so woni an ala an waɗani ha addi en noon feere ma yomi war feere mata guel ɓono sakkito neta mbaɗa heɓa ɗum ɗo suudu mbete mbiɗa wiyama an ka jiiɗo balle an ka dañowo kalis an ka dañowo ɗum an ka dañowo ɗum ko feere goɗɗo baɗɗo ay wonti mbilew o majji ni neɗɗo o ɓetene hucca e makko mbete omo dañe ɗum amma ko wona ɗum ko so yi hannde docteur waɗi radio o adi ko ɗum to hollanmo docteur no wima yiyane ma he batte ta an yenaɗo muuse ɓeɗon antira adde ganduɗa ɓe ko haralleɓe to banggue safara kuccey ɗum hôpital fof mo garɗa morgo noon sara mum on sababu morgo o waɗa yimɓe o cello ko hoko mbaɗa ɗo morgo aɓe gandi mayde so wintala ko mbawi mbaɗomo ramli o wona mi waɗi tan firta mi waɗi tan ko gonga ala an mbatta tan kono jangguiniroɗa no kolliriɗa ni ko ɗum ɗo woni teskuya ma teskina kaala ko mbiyeɗa ko kaɗa ɗo ko heddi ko Allah andi no gasnirta ɗum ɗo yimɓe e joni ɗo ko hen rogere ɗo ko hen rogere no mbaɗirina ha keɓe ɗum ɗo suud ni ko noon mbatten keɓe ɗum noon mbatten keɓe ɗum ha timma nayyi joni ma gar joni e nayyi ɗi kolliren so tawi eɗen ɓenna eyi joni hankadi haali ko mbaadi no janngugol ni sohlaani keɗen piita ɗum ɗoji ɗi en koddira tan taganen koye men cuuɗi no jiɗirɗen ni tan jaltinen ko jiɗɗen ko jooni aha kala ko jiiɗa ga eko jiiɗa ga baŋnge goɗɗo ga o ko ga woni goo fay o ummi ko nano fay ñaamo ummaaki ñaamo faade nano Abdoul Fattah ɗum xëy omo haala heen mi wonde ko joofo ko ñaamu ummorte omo joofo heen gandal amen ngal ala baawo ɗum so wona gonɗo e ceerno basi ala ina woodi kono o teskanooki ina woodi ɗemɗe goɗɗe ɗe puɗɗoraki ñaamu ɗen so mbindi tan alay sago waɗa waɗe pari ko pari wiyete so tuubi ko mbindi mbiyete ko pari so italien wiya pari no wiyata pariji so arabe wiya pari no wiyata paris haɗa andi wonde pari wadde noon wona inde nde himmi kono leñol ngol walla ɗemgal ngal no haaldata ni ene windirte ni pulaar so wiɗa tan ko pari pa tan ni tan waɗa pari kono so tawi ko fata hiɗo ma mbaɗe hen so pulaar yono wiyata paris ndeke ɗo alay sago janngowo o eto teskade ngal gandal wona galngal e ɗemgal arab ko ma binda tan e ɗemgal arab laato ɗum sellani won windo ɗum mbeɗani ɗemgal arab won windo ɗum ganda fareji ganda pulaar ganda ɗum gandi tan koko waɗa joni noon wadde koddiren en dañi ɗo joni suudu dañi ɗo suudu koddiren en dañi ɗo wondu yi noon wonande laaro walla enen waɗa ɗum ɓe koto ƴeew ñaawoje ɗen no mbayoyi ni wona ñaawde gonɗen ko lelnude ha neɗɗo andal legal fof koddiren en dañi ɗo suudu tata ɓuru koddiren en dañi ɗo suudu naybulu ay joni naane cuuɗi ɗi e jino ɗi dokkodirtini kono joni holno mbaɗata ay saɗi tan famde ay gorol downgol ko kangol tan jaggata junnita batta ato joyɗo ay ɗo sinde joni ne ɗuggitono a jaggat ɗo jungo ma tan cuuta tan pawta ɗo wona suudu wayno no computer waɗa ni walla tan joni ay ɗo ko gotel wadde ɗo mbaɗa ɗo gotel ay ɗo ni ko gotel mbaɗa less mum ay ɗo ni ko gotel mbaɗa less mum ay ɗo ni ko gotel mbaɗa less mum garta e rogere ɗiɗi ɓernde ay ɗo cawnodirɗi ɗi ay ɗo ko ɗiɗi mbaɗa ɗo ɗiɗi ɗo ko gotel mbaɗa ɗo gotel ɗo ko ɗiɗi mbaɗa ɗo ɗiɗi ɗo ko gotel mbaɗa ɗo gotel garta e rogere tata ɓernde ɗo ko gotel mbaɗa ɗo gotel jaha ɗo ko gotel mbaɗa ɗo gotel ɗo ko ɗiɗi mbaɗa ɗo ɗiɗi ɗo ko ɗiɗi mbaɗa ɗo ɗiɗi garta rogere wattindinde
eyi ɗiɗi nani mbaɗa ɗo ɗiɗi ɗo ko gotel mbaɗa ɗo gotel ɗo ko ɗiɗi mbaɗa ɗo ɗiɗi ɗo ko gotel mbaɗa ɗo gotel ɗo ɓuri sadde e fiingo yaltinde nayi ɗi e nayi ɗiyam te sa ƴeewi jaltodiral nayiji ɗi ene yeehi ha to Moussallatul Ghazali Moussallatul Ghazali en mbaɗi ɗum jimol pulaar mbiɗen wonde beele ko ceerno perliɗo winde limi indam andi limre feccine tati mofti kedde yaltini nayi e limre wonde mari indame tati ɓitaade noddi gena e balɗe jonde firi ko nde dañoɗa toon ɗum ɗo ma ha timmide sen lukki yeru joni tan tawi ko allahu wonande yaarude banggue aara bernde ayi ko mbaɗi jom mbima ko allahu sa fecci allahu laaɓi tati kanma ko nogas e ɗiɗi nogas e ɗiɗi hokkatma nogas e ɗiɗi ɗi sa usti hen nayyi hokkatma ko sappo e jeetati e ɗin sappo e jeetati natira gadduɗa togno ɗum wiyete kursi natira kursi paya naara paya to jaha ɗum woni hankkadi mbawa yitode ngal gandal ɗum ko goɗɗum se garti joni eɗen gonde ɗo en dañi joni jeetati dañaɗi ɗi joni noon kañi ne ɗe jibina ndu e ndu jibina ɗo suudu ndu e ndu jibina suudu ɓe ɓuura yawde ndu e ndu jibina suudu ndu e ndu jibina suudu joni noon naane en ƴettuno ɗiɗo guure ɗe mbaɗa ka joni ko cawdodirde ɗi ƴeewa dow ɗo ko goo andi ko ɗiɗi telani wona ay mbaɗa ɗo ɗiɗi ɗo ko gotel ɗo ko ɗiɗi teeli mbaɗa ɗo gotel ɗo ko gotel teelani mbaɗa ɗo ɗiɗi ɗo ko gotel ɗo ko ɗiɗi teeli mbaɗa ɗo gotel dañira noon joni ay ɗum ɗo darima suudu jeenayyi dañira noon ha cuuɗi ɗi heddo wotu dari sappo e joyi ala no sawdodir kaali nani sawdodir ndu sappo e joyi ɓuru ndu ko kayru waddete e suudu goondu ɗe jibina sappo e jeegom ɗe jibina sappo e jeegom ɗo ko piigol cuuɗi mayi kollin joni e nder deftere nde ko wiyete inɗe cuuɗi ɗi ma en jetta hen joni joni ay ɗo ɗum ɗo foof noon wonande janngude pulaar ko a wonata janngude bindi ɗi ne mbima sa rewi ɗo sa rewi ɗo bindi cifono ma kadi jonngol yimɓeɓe paama wona waktu jiɗɗa fuppira jonngol wona waktu jiɗɗa fof ene jogii ko jaɓiɗi jogii ko sali jogii woɗaaji muɗum jogii sadakiji muɗum jogii ayiji ɓurana yadata aɗa wawi jogade deftere jonngol e wotere taw ko kayre piirata kayre dabbotoɗa kayre mbatta fof jonngol indi deftere nde jonngol e enen ginniɗe ɗum ko jonngol kono saɗa arino e pul jombiɗa ko ɗum yinno yomnanede ko jeygol waɗe jeygi yalta mbete wayni wadde ko jomnol eyi yoɓi jomngol tawi koye banggue gaddinaji ay joni hollen ɗo seeɗa hade min ɓendu toon sanga henndu heewru toɓɓetake sa toɓɓi noon ma addane kono ko addanuma ko sellaji eɗen gandi e nder golloɓe golle koye nasarani en yontere fof jogui balɗe wiytuno lewru fof jogui balɗe jeeɗiɗi ɓe mbiyama nasare golletake no samedi dimanche ɗum wona e ɓeɗo fuɗɗi ko kala fannu garɗa jogi sali hay banggue safara aɗa wiye ɗon saɗa waɗe hande opération hadema opérede ba docteur namoma allergie ji maɗa ɗumɗoji maɗa e fofo ha gasa ande holko yaɗata goto fof poɗɗo ɗum so wona ɗum poɗɗe oɗo yeeri ko reeɗi musul o ko reeɗi musul poɗɗe wona goote ma ande ko wiyete ko groupe senguim leñol ƴiƴam ɗam goto fof hol ƴiƴam muɗum nde wawa yaade goɗɗo wadde wona no welduma ni ɗum no sanga hendu hewde fiyetake enen ko uddidde en jangginani taw deftere nde ko uddidde yuɓɓude deftere nde joni noon sanga toɓo fiyetake so toɓa fiyata jonngol eyyi a arta hay dow lawol tan joɗɗa gona fiide jonngol fiyetake kadi mbaɗnamna beela ɗum heewi kanko toɓɓowo e leydi tan walla ala hayso mbaɗo e kayit tan hen o fiita hayso mbaɗo kayit ko mbawi toɓɓe hanka jahoje ɗe so wona noon an henndu hewnu waɗoru ndu Allah hokkima fartange a to gonɗa to an yiyata henndu an joni toɓo wiyama joni toɓo
bogal wawi tobde ha wayno leydi an ɗo tawa e dilla non tan kala nde gonka ka wayli a natijede nden ñaw sa woni ɗo joni sen tobbowal aɗa wawi en tobbo toɓo ngo aɗa tina ɗum e fiyata e saaha toɓo so tawi a tinnata toɓo ngo ko dina anta gonɗa ɗo a nanata toɓo ngo a yiyata toɓo ngo hendu mum arata e maɗa kuɓol mum arata e ma fi tawde ka jeyaka hen accinani a toɓata a jeyaka hen so tawi noon ene battini ɗo gonɗa ɗo hankkadi a naati e nder hen a battini e nder hen e joni sanga nangue e hoore so yonti ɗum no to mbaɗa woni fof gaɗa fiyata to natani koto nangue ala ɗo koto nangue feeña nokkuji biyeteɗi nangue feeña anda ko lebbi naggam ɗo feeña ɗin banggueji ko wona ɗum ko enen nangue so darima hoore fiyetaki sanga musal nangue fiyetaki sanga ngel wujjini ɓuɗu ni muta fiyetaki sanga hibbu ƴiwode woɗɗirani toɓo ƴiwonde to hebloto ene toɓo ɗo e to toɓata ɗo fof fiyetaki joni noon aɗa fiya aɗa haalde fiyetaki ɗum noon jeeya koye dalillaji ɗiɓe dokki kadi won fama muyaɗi keeɓa hen hannoma fiita aɗa haalde tan ko hadema jumde ɗum tan wonno sirlo ko hadema jumde jumde wiya noon kono noon sardi wonnan toon way ko wiide binɗo haaltani binɗo haaltani sirlo ko hadema ɗuɗi ɓe jiddine wiyanoma fuɗɗitade yewtere caggal gueƴe ne aña wonno ɗum ko montor pinno ala yo sa jogui montor ma nde hongade welma fof ay joɗa hay ɗo ma cafa ala caɗe goto ngala hen won gueɗe ko ɗi wasiɗati ko hunde mahide hollore ɗum ɗo de e gueɗe mbaɗe hollum joni noon en kaali eyyi fiiɗi cuuɗi tawane haalde eyyi e sanga woɗɗa e haaɓe nde haaɗi fiyetaki ɓe beltiɗa ha no feewi fiyetaki kañum ene namni waɗi gueɗe ɗum waɗi joni hen wona yimɓe a ñawde ɗum hen foof ɗum won hen sa ari dokka inde ma yettode ma haaju ma mbima ya ha janggo ɓe tewna ha waktu ɗo fotata fiyede ɗo no yiɗirani ɓe mbaɗa jomli ɗi fof ha gasa goto fof ɗo famga haaju muɗum banni won hen noon kadi Allah yaafo ko julankoɓe sa ari joni aɗa yiiɗi mbiɗa yiiɗi fiyandema jomgol neɓa ma hunde sa yeehi manda so maarto ɗum ala caɗele garɗo fof fiyat tan gaɗa fof fiyat gaɗa fof fiyat ɗum waɗi noon hen sahaji Allah ara hay téléji ɗi ceerno joɗo ne waɗa ɓe mbaɗa ɓe mbiya ko gonga o watta kadi ɓe mbiya ko fenade mbaɗa kadi mbiya ko gonga kadi wonti no fijirte ni ko jiiɗa boom mum fof ne woodi ɓeɗo mbiyata waɗa falsade woodi falsade e joni noon fiyo jomgol alay saago fiɓa anniya alay saago fiɓa anniya wonko ƴeewani ko jangete ne heewi no heewi no heewi ko jangete ko wona alay saago wona alay saago tawi joni aɗa wawi janngude fatiha aɗa wawi janngude salatul fatiha aɗa wawi janngude walla aɗa wawi janngude ɗon won fiyo jomgol ɓe ganda fatiha ɓe ganda fatiha wona juuɗe boom wadde noon ko jangata ko ko barkinoraɗe faya fiide joni ɗum ɗo joni on ɗo gadda joni mbaɗa joni ndaari aɗa yiɗi fiide binda Mouhammadou yeru tan jaam kiise ngoni a wi ɗo joni ayi mu ha ma du ayi ɗo goo ɗiɗi tati nayyi ko hebde doge nayyi ɗe ko ɗum woni sirlu gonɗo hen o won hen mbaɗa jaaha joni jaabi joni mbaɗɗo joni mubinu ayi mubinu mimo goo bawo ɗiɗi yawo tati nuno nayyi ndeke ɗon ko sirlu o walla sen kulideri gartiren e wiide moni fof andi ko faandi ko waɗata kono kam ɗum fiini hen ƴetto noon won mbaɗo Mamadou taw kañum won ko andi e nder hen ko ɗum ko wona ɗum woto fof hakke gandal mum e ɗeɗo gueɗe e jeenayyi battaki ko heddi ko e alarba battidiɗo e lewru fof alarba garowo hen taw alarba o artata fiyataki jomgol ɗum noon ko ɗiɗo woni waɗaji jomgol joni no wawi wadde noon kono kam haɗani kam wono hokkira joni sen koddiri ko windande wonde naftel mataw ɓoyata dartinen nden ɗon windande koko faate e inɗe ɗe noon no mbaɗi luure wonɗo garata mbiyeɗa nduɗo suudu wiyete ko Ibrahima
jaha bange goɗɗo mbiyeɗa ko niidu wiyete wonto garata tawa nduɗo suudu wiye ko kayre woni suudu 5 tawoyandu bange goɗɗo andu dari e suudu 13 wadde yumma baɗal ngal ko yo taw a andi an baɗowo ɗo tugniɗa ɗo o so wima suudu 13 holndu wiya 13 sam ganda ɗum so wima suudu 5 ganda holndu wiyata 5 ɗum waɗi sa tawi jonngol ene fiirandani so nde leeli a wiyama ñaaw wawi taw on waɓe ñaawta kono woni hen kam so ñaawi sellata yeri joni min somi fii jonngol fiirimi jonngol ngol ko ga woni goo fay ga o andirno ko ga woni goo fay ga waɗaka hen goo ittani so yettimo so wiyama joni hoɗɗani on hol suudu adino feeñde o wiyata ko nduɗo addi feeñde ɗum ɗo woni goo so ñaawi ɗum darima e hoɗorde goo o wawa sellinde ko fiya ko wadde alay sago ganda piyo o holto ummori holto ri holto fay jogui baadiɗani ɗo gueɗe ɓurde mawnu sa naati ko wayno mo boɗo suuɗi ramli nata to ɗo gueɗe mawɗo wiyata madame somi darima ɗo ko ni somi darima ɗo ko ni somi darima ɗo ko ni joni noon aɗa saabu ganda taskine o makagol ngol holno maari ɗum o galle mbiyete ko ciment mbiyete ko leɗɗe mbiyete ko weyruji mbiyete ko ɗum ɗo mbiyete ko ɗum ɗo wadde hunde hen foof e gonka muɗum joni noon ceerno ɗi joni gasne garen ɗo inde ɗe wiyama addi jonngol ko andi ɗum Moussa kono wiyama addi jonngol ko andi ɗum Idrissa minen e tugnoragal ngal min jogui ngal ko andi ɗum Idrissa min jaari sa tawi luure no woodi no joom hali o wiyata ni fiha qiila qawlani qala tawilani qawlani alay sago annene caggal nde jannguɗa ha pamɗa wooda hen ngo hakkille ma jaggi mbiya min noon jaggi hakkillam ko wiyande ceerno Alassane nde waɗi noon mi faami hen ɗum e ɗum e ɗum e ɗum wona tan ɗo yiyande ceerno Alassane nde mi jaggi ɗum ɗo wona labo ko a teskoto no ɓe lendiri ni o wima ko ni sabu ko ni o wima ko ni sabu ko ni keɗoɗa dalilaji ɓe dokki ɗi dalilu ɓurɗo yedde e hakkille ma o ƴeewa ko hakkille ma o addi mahde e ɗum mbiya ko ɗum tagui mi suɓade ɗum ɗo nimi jiiɓi ko nabillahi Idrissa fof noon ko gotum kala hen to jaaɗa kadi jogui dalillaji dokkoji ha hunde nde e matino kadi sa yeehi to diine ko ɗin hawni aɗa hegui sulal mbiya beele ma ɗum feeñ toon beele ma feeñ toon ramli o e wonde anabi Idrissa e yimɓe mum jaɓanta ɗum koma fi ramli ɓetanam toon wadde kala ko jiiɗa waɗi ko gandal mum ko sengo diine gandal mum sengo dartol gandal mum sengo aada gandal mum hande wiya tan ɗo joni tan ko dimat won dartol woni e nder dimat ngol haali ko dimat yaltani gara e wuuro hen ana wiye nokku naggam ɗo waɗi ɗo kaala sa yalti a nanta ɗum wuuro foof falde foof ne jogui dartol mum e mahingol ɗon heddo noon ɓurɓe wittude fof ɓurɓe yaadede fof ɓurɓe sarade fof jaaha ha yetti o woni nokkuji wawɓe haale sare anti ko sara toon ko ɗum wattata haalede kono goto fof wonko teskiti hoɗum joni noon nde jiiɗen cuuɗi ɗiɗi jiiɗen suudu adana ndu wondu toɓɓere wotere toɓɓe ɗiɗi toɓɓere wotere no wiyete ko Youssouf ɗum din hawde holko saabi nduɗo suudu wiya Youssouf gadi mi yiɗi ko ɗum wiye Youssouf sa limi inde Youssouf alayhi salam hokkatama suudu min laari ko heewi tan min donki famde hol sababu on wiye Youssouf eyi joni noon nde garɗen to fulɓe ga tawɗen nde wiyete ga ko Sayfa joni noon so wiyama Kasanel a windi deftere famodire kadi Kasante windi deftere e Kasante witti windi jiida windi ko gandal muɗum keeri ɗal e waɗi deftere
witti ko namdi o rendini ƴeewi kam ne ko micci heede ni ko defre min mo wona gandoɗam ni ko wittuɗam joni noon somi windi deftere nde kala ko namnami e mayre mi foti jabade komi windi somi wi suudu ndu wiyete ko sayfara somi wiyama holko fitti sayfara somi wawa jabade gueɗel guel ayima somi wiyama nde wiyete ko Yusuf somi wiyama holko fitti Yusuf ta Yusuf alayhi salam ko andi ɗum songol dartol diine beele ɗum ne nawori ɗum ɗo haadi wawa jabade alay sago min ko bindatmi ko mi hokka ɗum inde nde gandumi haadi kadi woni goo kadi woni afo fulɓe e fuutatoro wiyete ko Hammadi wiya Hammadi ɗum ko katante wi ɗum Hammadi kami e gana e goto kono so wiyama hol haba mbiɗa ɗo Hammadi way jabade kuɗɗo so mbima Hammadi mbima Samba mbima Demba mbima Yero mbima Paade mbima Jobbo mbima Dol ha yettoyi mbima Sira Kumba Penda Takko Daado ha yettoyi kala inde hen hala wonko firata e te ko hawni ko sa naati e nder inde joni Yusuf Adama Mahdiyu Idrissa Ibrahim Isa Oumar Ayyuba Kalallahu Souleymane Aliyu Nuhu ɗum ɗo fof inde wara e te jomum woni ko rewɓe wona par sababu rewɓe dokka inde wona eyi ɗo alay ɗum ko miccande ɗum waɗi deftere nde no paama toon wona tan nde winda yimɓe yo mbaawu jombol ko ɓamtare pulaar yimɓe pulaar ɓe naatiroɓe oɗo fannu ngal ɗo damal yoɓe ndewru ɗo kamɓe ne wooda koɓe tiski e pulaar o sabu sino wonɗo joni tan gare janggen mbaɗe mbaɗɗo windan hande janggo pulaar baaba dawi guesa jomum e ñebbe ma womo jooɗaki ɗo so woni oɗo fannu somo yiɗi ɗum mo jooɗo so fannu goɗɗo waɗi jiɗɗum mo ma jooɗo wat damal ngal aɗa foodiri yimɓe ɓe goto fof naatire ɓe no yiɗo ɗum yiɗi ɗum jomum joni noon wadde suudu wiitendu sayfara ɗum inirmi nde mbi fulɓe adiɓe fulɓe mbiyeteɗe ni fodde nanallam kono haade mi anda dartol mum mi anda ko firi mi wawa windude mi tugno e komi anda ko firi mi wiya deftere nde bindumi taw son nano wawi jabade ɗum haɗimi hutorade ni wona yidde addude idde kese joni noon sayfara o ko kayru mbimi Hammadiru no wiyete to ko Yusuf joni noon nduɗo wiyeteɗo to suudu jawdi ndu e banggue inde annabaɓe ɓe wiyete ton ko Adama joni nduɗo banggue gayte ko layani keesu mbimi ko Sambalo e sa ruttima e mbadi gandal Adama alayhi salam ko abal bachar hol sababu suudu afru ndu wiyata Adama Adama heeji Yusuf hol sababu baabiraɗo sakkiti haalane ɓiyum ɗo Allah andi mi anda holko saabi inde ɗeɗo annabaɓe mbaɗa hen ma yaho toon jiya to qalallah kono anni mbiteɗo qalallah ɗik firi ko eɗen mbawi wi tan ko teskiɗen ɗo ha mbaɗen seeɗa e faama muye men ko ɓe ko teskiɓe mbaɗi e faama muye mumen wi wona noon de kono haada wawa jabade wat ko mbawɗa jabade joni enen no paalirɗen Hammadiru woni suudu goho Sambaru woni suudu ɗiɗi Goloru woni suudu tati Kumbaru woni suudu nayyi Pendaru woni suudu joyyi Takkoru woni suudu jeegom Dembaru woni suudu jeeɗiɗi Dadoru woni suudu jeetati Yeroru woni suudu jeenayyi Maliru woni suudu sappo Pateru woni suudu sappo e goho Wuriru woni suudu sappo e ɗiɗi joni noon ayi o ɓenna Deloru woni suudu sappo e tati Jobboru woni suudu sappo e nayyi Malalaɗo woni suudu sappo e joyyi Gueddar woni suudu sappo e zéro hol sababu suudu sappo e joyyi wiya Malalaɗo ko kayru wiyete misan kayru ɓettata hunde nde kayru wiyete aqibatu suhra alay sago bansaɓe jaafo mi heewat ko kalmi hen konngoli ɗi gona pulaar sabu wittam togonga ɓuuri mawnude ko yewon toon banggue ɗum noon gartirmi koreji men ɗi gueɗe fulɓe wolof e kala ko jiinomi tan mi yurno hen seeɗa joni noon ari ha yetti ɗum kadi wiya aqibatu suhra joni noon hankkadi ko noon yaade ɗum hoto banggue inde ɗe joni noon inde ɗe
sa yi ɓeeno mbini e ɓeeni mbini e ɓeeni mbini holko sohlaaɗo ɗum ɗo sohlaa tan ko an kuutortooɗo o yo taw sa yi toɓɓe pawondirɗe ɗe aɗa anndi no ɗe mbiyete aɗa anndi ko ɗe jahata tasuhu ko heddi ko o wiya noon ɗum wiino hannde hammadinɗo sa jam wiɗu waade yiɗa fof mbiya ƴerto jalo yinde ceri naɗa ko goto wona inde ɗe woni fayida eyi ko jaati o joni noon hay won wiyoɓe jomgol ko cuuɗi 15 wiɗi noon soɓe naati e mbadiri ndi haɓe ngare 15 tan ɓe mbawɓe mudde sabu faama mumen yettanooki ƴettude ɗo ha wattiyata joni 16 o mi annda waɓe ɗum wiya holko mbaɗir ɗum kono min e nder ko lelnatmi ko e mbaadi no testorimi mbimi ndeke sa waɗi joni 16 sa itti gotel a watte e 6 wonata ko jeeɗiɗi joni jokuli Allah ɗi ko funnaange hirnaange rewko worko dow less a dañi 6 alay sago daroɗa an gona ɓertowo woni 7 mbele wona ɗiɗo 7 jiileten no suudu jeeto woni suudu haaji ɗum ko teskuya sabu ko mbaddala a witta hande kadi woɗo miiciɗa seeɗa mbaɗa hen joni nayi ko kollumɗen naane toɓɓe mbatta tawa limani ɗe dokkuɗen ɗo mbaadi noɗe mbaɗirte ni noɗe mbaɗirte waɗi noon ko pecce ɗiɗi woni jiya hen o wima joni lelngu cuuɗi jomngol e mbaadi golle o wima lelngu cuuɗi nder lelngu cuuɗi jomngol e mbaadi golle ɗum ka mbaɗɗo toɓɓe ma dañƴa ɗum lenduɗa ha 16 leli ɗo ana anda wonor goo anda wonor ɗiɗi nder noon ko ni lelnira ko nduwiya woni goo woni ɗiɗi woni tati rekkunira ɗimi 16 wadde noon sa gollima ha gada yiiti ɗum ɗo nden mbawa yewtude Idrissa nane namnima namnande ene moƴƴi ay ɗo joni ɗo ay ɗiɗo cuuɗi sa laari to jommol to ɗiɗo jeetati tubbi goo hayti jeetati ko ɗiɗo jeetongol o laɓɓinanma ɗo noon wima laar jomngol ma ngol sa fiyi ɗiɗo jeetati kala hen no tawɗa e hoɗorde 15 andi jomngol ma ngol ina waɗi caɗele kono kadi wonko ɓuri ɗum hawnade mayen guddi joni ko ɓuri hawnade ko ganda cuuɗi gori ganda cuuɗi dewi ganda ngunu nganaji fecci ko fecci kadi dewi inɗe rewɓe rokka gori inɗe worɓe rokka sa ari ngunu ngano noon hankkadi alay sago dokka inde ɗe walla dokka inde goto ngunu nga ko debbate gorkati joni noon debbate gorkati o kadi kodi ɗiɗi nduɗo woni debbate gorkati kono to banggue terɗe nde ɓuuri sembirde koto banggue gorago ndu so ɓuuri sembirde koto banggue ndewago cuuɗi jomngol 16 ɗi ko 12 woni ñawoji nayi ɗi garata ko settade joni noon abin to ben to en to kadi ɗo koye mbiɗa to e defte ɗo woɗɗe kam ko hokkuno ko ille waɗ me ala wona kam kanko iɗi ɗe o rokki ɗe mi annda so ɗe worɓe walla so worɓe sabu annan toon wima joni naqiyul haddi an wima toon ɓurbatul haaliyat ɓurbatul dafilat e gueɗe mbayɗe hon noon wonko ɗo ɗo hokkiri mi annda inɗe makko ɗe hoto ɗuɗɗi amma ko enen ko e nder ramli men so mi yiɗi wiya Fuuta o gandaɗo o ko oɗo woowa inde Yousouf Adama Mahdi gueɗe mbaɗon ni ko ɓeygori walla e ɓen hokka worɓe kadi inde nan to wiyete qalallahu ɓe anda sabu inde neɗɗo Allah konngol ɓe ɗum woni haala ka mi anda so tawi yettoto jiɗɗa yettade ɓen famde e moƴƴi joni o wadde holko waɗi ceernuɗen cuuɗi dewi e cuuɗi goni so wima an ceerno Alassane Niang an de ma dañi hannde koɗo e koɗo hoɗɗi kala on koɗo debbo ne koɗo gorko ne kono gandirtumi koɗo ko debbo walla gorko suudu ardu haalandemi haala koɗo o ko kayru ƴeewon holko no woni
ma Bel ko rewru on ko min ko ɗum woni kala garɗo haalde haata ko woni mbiya ɗum goomu cuuɗi waɗi ɓaleeji waɗi boɗeeji waɗi daneeji waɗi cooyi ko woni mbiya jooni jomno ɗo timo wima hannde oɗo gorko cewɗo ɓaleejo oɗo jooleejo oɗo ɗum ɗon ay so a yehima mboɗum sundanam ni wonto jahata ha jiya ko wiyete ko ihrajil ismi o wima neɗɗo naata ɗo o wiyete ko Mouhamadou won garowo ko Mamadou wiyete kono sa ruttima e mbaadi gandal wonto garta ko caɗele sa yi ihrajul ismi so tawi o wiyete ko gawlo nelaɗo holno yiiti so wiyete ko gawlo eyi ɗemngal ari so ɗum ko hokkuno ko kamɓe ɗum ɗo min oko ɗo ɗo ko teelo ha wonno lelini ha wiya Mouhamadou walla Abdoullahi e gueɗe mbaɗe on noon o mahata ɗum koye mbaadi ɗemngal ngal wutortogal sa wawi aɗa wawi jogui wawɓe gandal ngal kono soɓe mbawa ɗemngal ngal alay saago so ari kono timo baba mo wino ni tan o wi waɗi segel waɗi damata so juutani baltan ma en lam haali gonga de ɗum gama alaano waɗere so juutani baltan ma en lam on wawi gisan mbima haali gonga joni noon to jumaɗumen ɓe timgal bulkay bulkede wajo so wiiɗi ɓe gara makko ɓe mbiyo yo jeɓanɗe holko sowawi gogo woni o wima debbo makko gasi ha o wima ɗo o wima jamma ñalom eɗen kolliren gueɗe ɗi tan gudden gueɗal gotal jomgol yo caɗele wima ɗum de ko jawdi aha jawdi aɗa yiiɗude ko rafi ene kirri jam ha rafi en mi famdi wona kono an jawdi kalata ndi ko jawdam rawane ndi ñammini gasi ndi walla ko jawdam joni ndi kufmi ɗi walla ko jawdi jogimi dañe muuri alay saago paamen yontaji tati yonta ɓennuka yonta gonaka e yonta ngarowo kala mo wawa natodiri ɗiɗo jiyata hen sa haali timowo mbijafo ko mbaɗi yewtat tan wima taw ko wayno rewɓeɓe ɗimnade on banggue i joom gallo jogui sohnaji goɗɗo kay jogui sohnaji ay o tubno e ko namdima ko kalɗa ko cikka o yejjiti o yaha ha nder a yaha noon gondiɗo ma o wona e sifade on ɗum ko mbilew wona jomgo ko mbilew ko puntuɗomo ha on wi woni jogui dawliraɗo o haali goɗɗum ha hakkille mum ɗeɗi yaltude ɗum rutti wi eya noon nawle o ko ni wayema ni wayema ni wayema ni wayema eyyi ko laaɓi ko sa ari e jomnantoɗo mo ene waddi dammuɗe ɗiɗi e damal gotal kalta ko haajam nani tan mbese ne wona walla wonata ɗum ala silko bilko o toɓɓa tan joni damal gotal yaltata o wima o wino wona kadi jomnotoɗo yo rento wona ani wiyete ne wona koko jiimi ko wino wona so woni so wonani so ceerno liɓama wiwa tawne afrique deftere mum kayri wi koye nani ka tan leño winno deftere nde wi ni min ko noon jiini komi haali so jogui haalde yaata karante ka tan so jogui mo haalde kam ne ƴewma haalde o joni noon ɗum ndin mbaadi no woodi haalama tan jaabima gasi ala sikku ɗum goɗɗum ɗum sa yettima piyanomo jomgol o ko fiyanom jomgol tan tuusa aha tuusa noon kadi tesko ɗen kala mbiyaɗo tuusa jomgol en jaafom wawa wiide kala e fodde min ko seeɗa gandumi tuusde yatta tuusade a wuttat aɗa nana waɗa kono tuusi jalta mbayata kono guttowo ni woni jeyata e waɗa duwa hen sa waɗa ni hen tuuseji umaɗo ayi tan leppa ko ɗum kam ko goɗɗum joni noon ɗum a ari tan a tuusi haajuma o a deƴƴi lamdodiral ala ko namdoma e batte an woni ƴewande ndi sa tan koko jiiɗa ko ha kaljita ko min andi mbete ko noon wayi am walla wayani am e ɗum ene woodi
eyyi joni noon ɗum hankkadi sen paami ɗin ɗon ɗumaji fof hankkadi ne wayno joni noon sa naafi e nder suudu fof kolluma joni noon damme ɗiɗi mbaɗaɗe ɗo ɓuurde mawnude hen damal gotal ko pirlitagol cuuɗi e galleji sappo e jeegom so suudu ndu lelima wima so ndu darima e goho ndu wima ko ni sa tawi nde ɗiɗi ndu wima ko ni sa tawi nde tati ndu wima ko ni ko piyaɗi ɗi noon ɗi piiɗa ha jaltiɗi ko ɗin jogui ñawoje ɗe ɗi noon ceerno haalano nane ko ɗo joni ene anda oɗo ko ceerno Alassane Niang kañum ko ceernajo tijaniyanke ayi o ummima ɗo o yeehi galle goɗɗo o ko muri yeru tan e ɓene joddi e ɓiɓɓe jogodi haaju so tawi a ummima ga ummade ceerno Alassane Niang galle mum ga yaade galle muri to addanani mo wonde muri kono so yettima galle muri o yittina muri ɗon gueɗa e so waɗa pamude ɗon garɗo o wonko addori tawaɗo o wonko woni ɗon wadde joni noon ƴeewe hakkude mabɓe ɗo sen dokki yeru joni ɗo ko suudu jawdi a ƴeewi mboɗo yiilo mata mboɗo jogui jawdi piiɗa tan daare jeenayyi jeenayyi suuɗɗan ngal ma jawdi ndi nani ko noon ɗi yalti koye ɗanngal deke ko maɗiɗa nene deke ko maɗiɗa nene woni to wiyete joni ittisal ilfisal ɗum ɗo ko kadi ko mbaadi mum woni ina yaadi seeɗa joni sen garti tan ɗum ɗo ko heɓete ko beele ko ɗo heɓete beele ko to aɗa yiya ñowol liggoto mbima ande aɗa jogui affiru kono noon ko ma garta ɗo ko gonɗa o ɗum to garata wima mbete ko funnague wuuro mbete ko hirnague mbete ko rewa mbete ko poɗɗa hodde taw ko wuuro wono garta ha wonde leydi wono garta haysino galle saɗɗa feere wonde kuccitinta damal ma hankkadi ɗum ko teskuyaji ɗi sifaji fof joni noon ngal ɗo damal defte kewɗe ko ngal ɗo jogui leydi ɗo soɗo darima e goho ko ɗum soɗo darima e ɗiɗi ko ɗum ɗo jum ma yiye nder man ba mi holli hono noon ɗum noon damal gongal ngal ay ɗon ay ngal damal joni a yiya wima soɗo darima e sappo e joyi noon yurnede ɗum ɗo ma ɗum ene waɗi harba ma yi wima noon joni noon ngal ɗo damal so tawi gasi to damme ɗiɗi gurdirten ɗe ko sa artijine damal gongal ngal ngal innirɗe ɗum ko jommol codol ay jommol codol woni ɗeɗo lamde sappo e jeegom lamdal gadnal ngal ene wawi yonde ramli fof sa welama sabo wi ko beele mami tan ko jinmi ko anan ɗum jiɗɗa ka ñawnode jiɗɗa ko sellude ndemami sellu beele mami tan ko jinmi ko o ko cofanode jiɗɗa ko yalta beele mami tan ko jinmi ko o ko liggotoɗo ɗi ko daddi jawdi beele mami tan ko jinmi ko wonko huuli o yi dadde hen ɗone wawi nawde wuli fof sa fiigal tan a naati e ndeɗo hen no haade mere men gaare joni o jaaboma jaabol gotol tan jiidani noon hono zare ɗum hande fiya waɗirta dani e wata ko bindi tati en haala joko e geɗe mbaɗe hon noon joni noon damal ɗiɗi ngal amo wima joni mbele nde hunde ma moƴƴanam on ko mbatta ko jiiɗa ummanade mbete ma ummoɗo walla moƴƴata kadi o jaabo joni noon o wima joni mbele nde hunde ma wontanam jaam ma moƴƴanam ko wonko o ƴetti mete waɗimo gartam ma wontanam jaam ko beele ala ni caɗele goni nder makko o rewa noon ha wattande ga o wima joni koyɗolam ngol holi biro mum o sohlani ko jamma naggam koyɗumi ko ni jiirumi ko ni ko jiɗɗa fof koyɗam fittan anniya ma o koyɗu noomi ngol ɓuri andu firu mum sa fi tan wima tan firu yaka naggam firu koyɗol ma ko ni ko haala ma ko ngol foto hanka noon heddo coom sodu gonɗo heewi jono e ndeɗo haafumere noon ko ndeɗo natirta wawde famde ɗum ɗon jokoɗen seeɗa tan sa fi lamdal gongal sa are haafumere maymere gooɗi tan hayti sappo e jeegom mayi cuuɗi ɗi nangari dow suudu keɓɗa ndu ko ndun suudu ƴeewata e nder ɗiɗo suudu holndudu nandi fawa feɗenuma e suudu ndu tellina ha cawdina tongode lamdal ko lamdinuɗa ko so joyi wonno cawdina so jeegom wonno cawdina sa fawino tan mayi alkulal ga mayi waɗi harf
ga alkuli pular ha yetti alkulal na ɗum woni alkule bawɗe jaba ɗum joni noon so tawi yiɗo e alkulal yeru halfu joni darima e alkulal a darima alkulal a eyyi joni noon ko delu ko daadu kemnoɗa keɓɗa ko alkulal a ari a naati ɗo laara tawa ɗo joni ay tawi ɗo joni daadu on o wima joni e taw ma ñawngu saɓot eyo kono ngu woppata ha ngu waati molani gen surtout ñawɗo ko mayo joni noon ɗo kadi e jogui sifo goɗɗo ngam ko wona ɗum cirkuyaji tan wonande piyowo jommugol neɗɗo ari ñawɗammo no woori kanko de ñawgu ko mbarow haala hewande lorandu alay sakkano jangga mbaadi haala jommugol fodde piyanteɗo o ko ina faama ay docteur en yi ñawgude no woodi e hol kureji makko ɗo walla ɗum ɗo makko ɗo holno ni wano ɓe mbaɗa namde ha ɗamtinoɗa mayde ma ayata tan mbima o maayi ɓurde crise aji mbaɗude hen gueɗe mbaɗo wadde noon yi ñawgude ne tiiɗi hoore e neɗɗo noon kam Allah jogani ɗum naggaɓe nan ƴewaɗo kalduɗa fodde noon omo famira o ceerde mbiɗa andi yiyani jaam kono sa yimo tan ñawɗoma o maayo ɗum so renaki ene hawni seeɗa joni battidorɗen tan jopade e hol fandale jogade e ndeɗo hen deftere fandale ɗe ayi ɗo joni ɗiɗo cuuɗi joni sa joni jeygol ko wiyete ko naari ay joni hawayi ko wiyete weyyol a yi joni ko way joni ɗum ko woni kuddolal kalam ayi joni leydi e turabi ayi joni ndiyamaru maayi ayi joni tognol kursi ayi joni dankiru arche ayi joni jeygu e kalno joni ɓuɗburu ndu woni goƴago ayi ɗo e nder ɗiɗo sifaji joni cuuɗi jeenayyi mbaɗaɗi ɗo sa ruttima ko Moussa Rasoul Ghazali sa limi ko nder ko dillu ko oɗo banggue a tellini ko kamaw sappo e joyyi hakkude o kamaw sappo e joyyi o sappo e joyyi sa fali sappo e joyyi sappo e joyyi ɗiɗi limore wan toon ko hawwa hawwaji tati woni capannayyi woni adama diidol gongol no firori ni tawa hay huuɗa waɗani ko allahu ɗo ko allif ɗo ko laam ɗo ko laam ɗo ko ha woni allahu sa fali balfalti lobbi ɗi ko mim ha mim del no woni ni tawa batnanaka hen ko allahu mouhammadou sa nanni hen fof ha gasi ko allahu mouhammadou adama hawwa joni noon e nder ɗiɗo sifaji mbaɗaɗi sa nanni hen haajuma e suudu nduɗo sa fecci pecce tati ɗe a feccere dañƴade a itti hen nayyi kala to mbawɗa nadde sa arti nduɗo kettata koko joguiɗa sona tan jogui kasara sa jogui kasara nattoya e suudu ganduɗa a law joni noon e nder ndin ɗon mbaadi noon wadde ɗo aɗa faama ya garta o wonko fiɗi joni noon so tawi ko pular so tawi ko pular joni holno mbaɗata ɗemgal pular ngal beele ko jimi e cindi tan beele ko cindi tan e daari hol sababu neɗɗo wawa nadde jangde pular o jangga pular o jangga asrari o wonta liggotoɗo o jogo ko wiyete baɗin e batinel batin taw o rewri koye pular hol sababu ko waɗo janggata gande goɗɗo haw woni ingénieur ko waɗo janggata gande o jangga picci ko jangga simi pular wona tan janggen a babaca e jimdi pular maggo je gueɗe banno ko hen jeeya kono waɗi gandal joni noon sen pelat min Ibrahima tan kasande somi felat woy sa yo ɓeɗo mbaɗani gande tawɗe ko jogui ko seeɗa jogui mum makko yeru ɗum woni deftere wadde ɗo e nder alkuli pular arabere fof alkuli muɗum haali koye nogas jeetes nogas e jeetet ɗe limore maɓɓe haali ko ujunere hol lawol ɓe ndewi alli ko goho mba ko ɗiɗi o wima joni abadiaɗa hawaga haɗaya o wima abata sadia ene yaari limmore funnague yankore e limmore hirnague yankore joni noon so neɗɗo wima joni allahu capanɗe jeegom e jeegom koto allahu capanɗe jeegom jeegom e ɓuura kono mbiɗoma allahu capanɗe jeegom e jeegom e ɓuura mbete Allah wi noon allahu capanɗe jeegom e jeegom ko won laawol o rewi e mbaadi gandal o mahi hen e mbaadi nunɗal waɗi hen halwaji makko e duwuji makko ha Allah tawrimo e ɗum o yalti on gandal yimɓe kutoro joni noon wadde alkuli pular a ba ɓaati a daɗa ha joofa
mbete ko ni tan ha baba caɗa tan ha mbawa windude baba tawi gesa dimmu meñen ala o mbeɗen mo goo so ɓe mbi kamɓe goo ɗiɗi tati nayyi joyi hayetima sappo ɓe eggatɓe ɓe mbiya nogas capantati hayeto temedere ɓe egga e temedde temetati hayeto ujunere so ɓe ƴettima ujunere kala ko yetti ujunere ɓe dusto ko caggal walla mbaɗ ɗum muɗɗata wadde ɗo hayso wona gandal wawde wittude sa wawa wadde wawa ñambude kam gadduɗen pular alkule men pular ɗe alkulol fof hokka tolno haade alkule pular ɓuuri hewde alkule arabe kamɓe ngari ko nogas jeetati ɓe ngari ujunere ɓe darima an a jogui capantati goo capantati ɗiɗi hono mbatta keddiɓe aɗa so gayne feere ɗum waɗi dañanɗeɗe feere dokkuɗe ɗum alluwal waɗi alluji ɗiɗi alluwal hen fof mbaɗɗen no waji ɓe mbaɗata ni sa gollima e hunde guinnira ɗum ko jiɗɗa hen tollo banggue goto wiyete ko lelgo hatumere lime alkule fular e lelgo Agname Yaloya ko wuuro amin guinnirmi ɗum wonto garmi banggue goɗɗo ko hatumere hissa tokosa tede waɗa a waɗi temedere ujunere saɗa rendunoya gueɗe ɗe gam hisade kala ko wonno temedere a ittat toɓɓe ɗe heddo gotel to wonno ujunere a ittat ɗum ɗo ɗi heddo gotel joni e ɗum ndin mbadi woni hissa tokosa walla hissa tiɗɗodiraɗo joni e mbiyen ɗum ko lime tiɗɗodiraɗo joni noon alkule ɗe ne jarata ni sa rewi ɗiɗo laabi e tonggol tan aɗa wawi yaade ɗo gasnirten aɗa wawi yaade ganda lime ɗe ɗum ɗo ko hollude e baadi musallas holno natirta ɓe ɗum tatiɓitade no peccirta no natirta ha mbawa windude e hatumere nde e pular hay ɗo joni ɗum ɗo ko hatumere windade e pular a windi a dañi haajuma so tawi yaajina ɗo e hollirde mbaɗa sa limiɗo a limiɗo ɗum ɗo wonata joni noon e tonggol lamdal so artemuɗo oɗo jomiraɗo tabɗo yimɓe wi teddini ɓi adama oɗo jomiraɗo mbiɗo ɗemɗe ɗe e gogoji guri ɓalli ɗi ko maare hattan makko waɗima an pullo waɗi o wolof waɗi o séeréer waɗi o arat alwila kal karanna bani adama o wiyani mi tenni e arat ila sa sallam laɓɓini haala ka mo yimɓe cikkude bani adama ko arat o wi la fadla o yalaɗo ndeke kanko o laɓɓini yimɓe yo paam nde ko wona arabe wiya teddina ko ɓiyatama on Allah faaɗo noon a ari a hocci ɗum ɗo ma waɗi joni allif wada baasi ñiiƴi mimata o ari wi a baba acca o ari wi abc o ari waɗi fof ayi Allah jeeyi jungo ngo jeeyi kuɗol ngol jeeyi ko fof o wi nun wat kalam joni noon to banggue hakkille ɓolotan sa famɗinani hattan Allah o sa jaggani Allah o wona numɗuɗo ko jingo oɗo windi e arabere hatumere ɗum nde fewni ha feewi joɗima ñaguima Allah an windi e wolof o windi e pulaar o joɗimo ñaguima Allah Allah salanoma sabu tan waɗi pulaar hakkille jaɓani wadde e ngol ɗo lawol deftere men rogere ɗiɗiɓere so ari rogere tataɓere so ari Allah andi kawrowo hen ma pullo jooɗo tawi wona e mbaadi cendal laamu wona e mbaadi fijirde wona e mbaadi yewtere wona mbaadi yidde yiyede pullo jooɗo e nder suudu mum taw ko pulaar mewo jangi hela haadumere jagga kurus nodda jawmiraɗo Allah jaw barakallahu fik machallah ko ñawtire musidɗo Ibrahima ñaawi haala ka mo ñaawi haala ka min nden ɗo rokkallo ɗo bisan sana inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah